Assalamu aleykum wa rahmatullahi. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaaw, on ñaagaama yaafuya, on neldaama duwaaw, on njaafaama to bannge meɗen. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik e denndaangal pelle meɗen WhatsApp haa to daande men jogori haaɗoyde. On ñaaganaama Allah moƴƴere, on ñaagaama nde ñaagontoɗon Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e laahara, enen e denndaangal banndiraaɓe juulɓe fof. So oɗo sahaa heedi, haqqillaaji men ene keeda ko mbiyeten jolngo miijooji walla mbiyen toɓɓere ngaanumma. Toɓɓere ngaanumma men hannde ko ni sifori. E ko suka gorko gooto, omo wuurdi e jinnaaɓe makko. On cuɓiima waasde haalde wuro ngo o jeyaa ngo e leydi ndi o jeyaa ndi. Kono ko to Fuuta kam o jeyaa. Eyi, Allah resii mo, reenii mo haa o yonti naatde hoɗande. E woni sagata tan hankadi no o dariima e waawde naatde hoɗande. E jinnaaɓe ɓe noddi mo, mbii mo yo ar o naata hoɗande. O holliti jinnaaɓe ɓe, o wi alaa, kanko o ɓuri yiɗde ko ɗannaade. E so tawi o ɗanniima, ɗum woni o, Allah woodi ko luɓori mo, so arti o naata hoɗande. Jinnaaɓe ɓe kolliti tan wonde e njiɗi tan ko naata hoɗande. E to reweteno fof kam hankadi ne haw ɗofti konngol jinnaaɓe ɓe. E suka debbo gooto ene ɗoon e wuro he, ko ɓe banndiraaɓe ni. So njiɗi mbiyen ko ɓii kaaw makko. E ɓe ndokki mo oon ɗoon, o resi ɗum. Ndeen o resi, o haw dambitiima. O holliti noon hankadi ne jinnaaɓe kanko wonde o yiɗi ko ɗannaade. E jinnaaɓe mbi alaa caɗeele, yo ɗanno. O ɗanni, o woppi ɗoon joom suudu o e galle he. O ɗanniima, o yehi, o naata e ladde, e duuɓi gadani ɗi, omo nodda, omo haalda e maɓɓe, omo haalda e jinnaaɗo o, omo haalda e joom suudu o. E haa waɗi sahaa gooto tan o majji melew, kanko oɗo suka gorko. So tawi en njiɗi mbiyen, o, ɓe natti, watti so ɓe noddiimo, ɓe keɓataa mo, kanko kam o noddata. O majji tan, ɓe ndonki fof anndande mo fodde duuɓi. Ewa, joom suudu o woni ɗoon duuɓi, hankadi ɓe ndonki anndande mo. Baabiraaɗo o noddi joom suudu o, wi joom suudu o, wadde ɓaade ko noon, e oɗo o noddata, en ngannda fof to heedi. Wiide ma tan ya won ɗo e galle he, ene haawni seeɗa. Ɗum noon jooni, min ɓurmi yiɗde ko ngara, a paata galle jinnaaɓe maaɗa, ngonoya toon haa nde no Allah waɗiri fof. Ewa, kanko suka debbo o, e o jaɓiri hono noon, o hooti galle baam makko, o wonoyi toon. Waɗi duuɓi noon, no Allah waɗata, suka debbo o, mataw woodi ko heɓti ɗum, e fergiti, dañi ɓiɗɗo debbo. Fof jinnaaɓe ɓe nganndi ɗum, kono ndeƴƴi haydara kaalaani. Won noon gorko o alaa ɗoon, kadi ɓe nganndana gorko o to heedi, saka ɓe kaalana kabra ɗum. E waɗi kadi duuɓi, hankadi suka on ɗoon debbo. E ndeen suka o mawni, entaama kadi, kanko suka debbo o kadi, o dañci kadi ɓiɗɗo goɗɗo kadi, suka debbo goɗɗo kadi. So en njiɗi mbiyen o fergitiima laabi ɗiɗi. E gorko o noon won noon woni toon duuɓi e banndum. Kanko debbo o, o wiyaani yo dewgal ngal firte. Kamɓe jinnaaɓe debbo o, dewgal ngal nan ɗoon. E waɗi duuɓi, duuɓi keewɗi sanne, sabu sukaaɓe ɓe, rewɓe jibinanooɓe ɓe, haa ɓe mbaawi ni reseede, kamɓe ɗiɗo fof ɓe ndesa. E nder yolnde he ɓe tinaani tan haa Allah soggi gorko o artiri ɗum. Ɓe tinaani, ɓe maataani tan haa waɗi subaka gooto tan haa oto dari, gorko o arti, haa yo kaari, haa yo kaari arti. E nden kanko suka gorko o arti e galle he, o salmondiri e jinnaaɓe ɓe, o jaɓɓimaama ɓe, o naamndii ɓe noon hoto joom suudu makko woni. Nden ɓe jottiima, o wi on kadi noon hoto joom suudu makko woni. Ɓe mbi joom suudu ma gila tan nde min mbayrinande habaruuji maaɗa, min mbi yo yaa wonoya galle baamum, e haa diwa o sahaa walla haa wooda no wayi. Omona galle baam makko to. O wi, "Ewa, jooni kay ɗum so Allah jaɓi wadde kikiiɗe tan, yo taw, yo yimɓe jaa ngartiroya joom suudu makko, dewgal maɓɓe nan ɗoon bonaani." Eyi, baabiraaɗo o noon holliti mo, wi mo noon, hade ma wiide yo artiroye taw noon, ngannda won ko tawɗaa ɗo. Baabiraaɗo e yummiraaɗo fof mbi mo wonde joom suudu ma o ko hooti galle baam makko to ko, o fergitiima laabi ɗiɗi. O dañi sukaaɓe ɗiɗo rewɓe. Sukaaɓe ɓe ni ndesaama. Wonno na ɓooyi toon, sabu o woni toon fodde duuɓi 20 e quelque walla 30. E hono noon, so en njiɗi mbiyen ko luttunooɗo kanko gorko o. E jinnaaɓe ɓe mbi mo o fergitiima toon laabi ɗiɗi. O dañi sukaaɓe ɗiɗo rewɓe. Sukaaɓe rewɓe ɓe teene ɓe ndesaama hankadi ni. E mon ɗon dewgal kam noon hakkunde moɗon jooni ko, jooni konngol woni ko e junngo maaɗa. E so tawi weliima ɗum, wonde ko ɗum ko waɗi ko weliima, a waawi arturoyde mo, ko aan. So tawi a waawaa kadi ko aan. Jooni noon, banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, oɗo suka gorko o wi jooni noon holno foti waɗde? Mbate o yahat tan o artira joom suudu makko o. O muɓɓa gite, ɗum ɗon ko wanno ko o waasa yiide. Walla mbate alaa ko hefti oɗo suka debbo ko, ko min naamndi ɗum. Kanko ɗo jooni mbate o artiroyat on walla o woppa ɗo no ƴeewoya goɗɗo, ɗum ko kanko naamndi ɗum. Min noon mboɗo jogii naamndal faade e banndiraaɓe ɓe. Mbate gorko ɗanniiɗo tan woppi joom suudu muɗum nelata, neldata, noddata. Mbate so tawi gorko joom suudu muɗum fergitiima caggal muɗum, mbate ko gorko o waɗi walla ko debbo o waɗi? Ɗum ko naamndal faade e banndiraaɓe ɓe. Naamndal gonngal ngal, mbate suka debbo o ko waɗi ko? Ɓaade gorko ma yehi duuɓi poɗɗi ni, artaani, nelaani, neldaani, winndaani. Mbate aɗa foti wiide tan aɗa muña e ngal ɗon dewgal haa ɗum ɗo ene heftoma e nder heen, walla alaa fotaani, walla poɗɗa tan aan ko naamndaade yo dewgal ngal yo itte, mbiɗi Allah ne addan ma goɗɗo. Ɗum ko naamndal faade moɗon. Naamndal tataɓal ngal ko mbate jinnaaɓe ɓe no ɓe mbaɗi ni eɓe poti waɗde noon. Ɓiɗɗo o yehi, nelaani, neldaani, noddaani. Kono debbo o hollaani kanum ene yiɗi hootde galle baamum. Mbate ɓe poti noddude ɗum, ɓe mbiya ɗum yo ar hoota galle baamum walla alaa? Mbate woppuno debbo ɗo no wona ɗon tan ɓuranno? Mbate ko ɗum ɓuranno walla alaa? Kono ɓe mbaɗi ni ɓuri. E banndiraaɓe sehilaaɓe, musidɓe tedduɓe, so tawi won ko weññe haala he, wonaa ɗum wonno sago meɗen. So tawi won ko feewi heen noon, koto Allah to. Allah ko peewɗo peewnoowo, yo hollu en laawol peewal, o rewna en heen. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane, ɗaccon hakke, njaafoɗon, on njaaraama.